On calminama kibaruji nyaloma hande talata on paami hari hakkunde Iran e Israel fa joni ko jokki hande subaka law hitoji sireniji nanama piande kasin jokkenu kuje kewde to rew leydi Israel pettande kewde ngadi dum nanama to Tel Aviv e to Jerusalem to leydi Israel. Donald Trump yawi sirtude e jonde mudum G7 to Canada do heñare o noddi koreji terrain jalta e kodolde mubben sabu Israel ana adi piade. Amadou Barouba misalmitima Marama Diallo. Amadou Barouba hande wadi balde joy Iran e Tehran ana jokki a faddo ndide bombo non jatirama ana selli ana gomdi ko biida ko balde joyi kono hande talatal haali o bosi piende no jokki hakkunde leydele dide dum woni Israel e Iran. Israel jokki fidude bomboje e nokkuje mawde Tehran dum woni lamorde leydi ndi nokkuje de do nucléaire nofta nambien tawete kono kadi e nokkuje do siwileɓe tawete dum holli horeɓe Iran e biol mabbe ko heewi bonnama e kodorde e nokkuje teddude. Iran kadi wadi misilaji fewde e Jerusalem e Tel Aviv lamorde mawde Israel e yimbe nogasenayo mayi dum holli horeɓe Israel e limore mabbe hanki. Amadou Barouba fa joni horeɓe leyde aduna de ana jokki haalude o alhaali non jati Donald Trump horejo Amerique immiɗo e jonde G7 leydi Canada arti Amerique jati ngam yewtude alhaali kisal o holli e kontal makko Truth Social wonde Tehran no hanuno jabude nanodiral ngal o wino ngal Iran wawa jogade kabirde nucléaire ɓeydi o horejo dawlaji dentude Amerique o noddi koreji Tehran jalta nder Tehran ko ɓe jogori waɗude andaka tafon ko laabi ko Rama Diallo woni Chine holli mette muɗum e piende Israel fewde Iran. France, Allemagne, Grande-Bretagne jamiri Israel wasa fidude bomboje fewde dow siwileɓe walla fewde e yimɓe tedduɓe Iran. ɓe noddi Iran kadi wasa yaltude nanodiral innirangal nucléaire no wiye traité de non prolifération nucléaire. Amadou Barouba